Le talisman brisé, épisode 4. Ordinateur professeur Omar o hewtinoyi kam toon Jeeɗo. Ko toon tigi woni nokkuure nde mi haani yaade. Enchanté, je connais le professeur Omar. Clément, o janngoowo, ɗowoowo, no anndi professeur Omar. Depuis son enlèvement mercredi, nous sommes sans nouvelles du professeur Sekou Omar. Kono kabaruuji radio ɗi bonnanii kam hiraande am nde. Alaa fof ko haalaa e professeur Omar. Kadi fedde wattoore kaalis e wittooji makko ɗi, hono jiyata, ina jeyaa heen. Kabaruuji mettuɗi. Le talisman brisé. Fuɗɗii jenngude. Kadi miɗo tampi sanne. S'il vous plaît, un hôtel ? Regardez, juste là, vous avez l'hôtel des nomades. Ah oui, merci. Je vous en prie. Vous avez une chambre pour une nuit, s'il vous plaît ? Bien sûr. Vous pouvez remplir cette fiche, s'il vous plaît. Voilà, madame. Alors, nom, Ousmane, prénom, Nathalie, nationalité. Ah, vous êtes française ? Oui. Alors, l'adresse, 24 rue Ramey, Paris. Voilà. Datez et signez, s'il vous plaît. Alors, nous sommes jeudi. Bonsoir, monsieur. Bonsoir, madame. Vous avez une chambre pour une nuit, s'il vous plaît ? Bien sûr. Vous pouvez remplir cette fiche, s'il vous plaît. Jooni noon, nom, Mbaalo, prénom, Kumi. Une signature. Voilà, madame. Merci bien. Chambre 212. Adresse. Deuxième étage. Merci. Centre de recherche agronomique de Gorom Gorom, Burkina Faso. Voilà, madame. Merci. Vous avez oublié votre pays d'origine. Pays ? Oui, votre nationalité. Vous êtes d'où ? Ah, Sénégal. Alors, je complète. Et la date, le 17. Vous signez ici, s'il vous plaît. Voilà. Merci. Chambre 104 au premier étage. Voici votre clé. Merci, madame. 104, 104. Haɗe mi nanngondirde e ɗoyngol. Ndaaren imeluuji professeur Omar sakkitiiɗi ɗi. Eyyo! Imeluuji jiyata nani. Rendez-vous aujourd'hui au centre de Gorom Gorom. Rendez-vous. Ok. Aadondiral makko, kanko e jiyata. Aujourd'hui. Hannde, o heɓi bataakuuji tati ñande 16. Ko hanki? Ñande o siwlaa nde? Message reçu à 16 heures. Waktuuji 16. Message reçu à 17 heures. 17. À 17 heures 30. 17 e feccere. Kanji fof haaju o ko gooto. Rendez-vous à 18 heures au centre de Gorom Gorom. Holko waɗi ko imelaaji tati? Eyyo, ko heede waktuuji 15 hanki professeur Omar o siwlaa. Yimɓe jeytaaɓe ma taw ko ɓe faayɓe. Holto mi woni? Eyyo, mi siftori. Suudu 104, ɗo e Markoy. Hol waktu jooni? Waktu kacitaari. Excusez-moi, monsieur. Vous pouvez me passer le pain, s'il vous plaît ? Yaafo. Oui, le pain, là. Ah, le pain, voilà. Merci. Je m'appelle Nathalie Ousmane. Je suis française. Et vous, vous vous appelez comment ? Je m'appelle Koumi, mais ici c'est Kwame. Je suis sénégalais. Qu'est-ce que vous faites à Markoye ? Pardon, vous faites ? Vous êtes ici, à Markoye, à l'hôtel ? Ah oui, je suis jardinier. Ici, c'est le paradis perdu. Et vous, Française, ici ? Je suis française, mais mes parents sont africains. Ils sont nigériens. Nigérien? Niger. Oui. Et vous, vous habitez où? Pardon? Habitez? O debbo tuubaako, Nathalie, no nandi e ƴoƴƴo. Kono himbo heewi namdi dey. Et vous, vous habitez où? Ok, ndaaren. Habitez, jooni non, si a lamndaama, vous habitez où? Jaaboɗaa to koɗɗaa to. Kono si a lamndaama, vous vous appelez comment? Jaabotoɗaa e yettoode ma, Mbaalo, e innde ma, Kuumi, kono ɗo ko Kuwaame mbiyeteemi. Qu'est-ce que vous faites à Markoye? Kadi, qu'est-ce que vous faites? Ndaaren. Himo yiɗi anndude ko mi waɗata. O koy ko kumpaaɗo koy. Je suis française, mais mes parents sont africains. Ils sont nigériens. Ko o faransinaajo, française. Ko mi senegalnaajo, sénégalais wonande gorko, sénégalaise wonande debbo. Et vous, vous habitez où? J'habite à Gorom Gorom. Ah, moi aussi, je suis à l'hôtel à côté du cybercafé. Si vous voulez, on peut prendre un thé au cybercafé demain. Demain? Eyyo, janngo. D'accord. À 17 h? Pardon? 17 h? Oui, à 5 h de l'après-midi. 17 h. D'accord. Rendez-vous à 17 h, waktuuji 17, demain, janngo to cybercafé. O ngurnam ne weli. À suivre. Le Talisman brisé, une production de Radio France Internationale et des éditions Edicef. Avec le soutien de l'Organisation internationale de la francophonie et du ministère des Affaires étrangères et européennes.